dingiral rewbe Moussa Oumar Bari teddube heedibe RFI fulfulde on calminama bismillah mon e wotaskaram dingiral rewbe e nde yewtere kala sen koy alhali warnguli rewbe wala sukabe rewbe e francire no wiye feminicide teskama kala isaha rewbe wala sukabe rewbe no bari ma woni e der dewle wala jadigal hakkunde debbo e gorko unifam bayini cimtul ngol hitande ujunnaaji didi e nogasi didi ko boyaadi e maggul be kuliti wonde alhali woni heewi e der afrique be kuliti e der den hitande fodde yimbe sappo jidil ujunere fawnde temedde jeetati mbarama e der dongre afrique holko saboto dum e holno dum hana haborede ko de namne ngitaden jaabade e der de do yewtire tawi hobbe meden ko jeenaba biran wan gollowo to unifam wondude e woppa jallo hertoro sariya darri do hakkiji ne danke wonde do e der lidi senegal jeenaba biran wan mi salminima jeenaba biran wan tumnade e cimtul ngul unifam bayini holitama wonde warngul rewbe e sukabe rewbe buri hewde ko e der afrique e mijo ma an holko sabi dum ko kawda ko hunde no ganduda na sari afrique no feewi sabi dum non ko darnde rewbe e societe men o aɗa andi debbo kam dañani kala ko fonno dañde e teddungal e ko wiyete droit de la femme e kadi aadaji men ene mbaɗirten e nder galleji men luggotoɓe fof e wiyete fiide debbo walla tampinde ɗum so dañi probléme ɗum wona haydara yimɓe ɓe e kadi sen gandi darde nenɗo debbo eko faate cellal mum fof kadi wonko woni hen joni noon sikki feeka so neɗɗo so debbo tampinama e société ji men ɗi tan nawa addude warde ɗum sa ƴeewi e nder galleji men ko ɓuri hen hewde debbo no wawi wadde fot koɓe mbiya jeeta ko tan ko yofi so fiyama walla joom galle mum no tampina ɗum ɗum ɗon foof no wawi addude probléme e ɓe cellal nokku ko ɗum waɗi warde rewɓe no heewi e afrique par ce que te kadi ko heewi so waɗi koni yimɓe jaaha to laamu walla yimɓe jaaha mbaɗa dénoncé mbiyata ko ala yen safto ɗum tan e nder men e nder galleji men ɗi ko ɗum waɗi oni famne kadi dari hen wi alay saago haale mbele yimɓe ne ganda par ce que so wona ɗum fo yimɓe ganda mbawa a yaltinde hen safaa kono ko ɓuri hen hewde sa ƴeewi ko neɗɗo fiyat joom suudu mum ha mayde rewa hen par ce que debbo so fiyama so tampinama so safraka ne wawi tawa no joguino reedu bona walla tawa wano ko heele mum walla no joguino ñawa tafa safraki ɗum noonne kadi so piggal rewi hen so tampere rewi hen so safraka so ñamani mayde ne wawi rewde hen ko holɗin fannuji ɗum wawi arde saabu hen e nder cimtol ngol kadi wona tan rewɓe ɓe ganduɗa wonɓe dewle goni warateɓe hay sukaɓe rewɓe ganduɗa tawi ko jaadigal tan hakkunde gorko jaadigal eleyi baabu jomum heeɓa hen mayde ɗum ne kadi nani hen par ce que kadi aɗa andi joni jamanu men o no ɗesi mettude seeɗa suka rewɓe ko wiyete ko ɓe gala protection sa ƴeewi sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe men jaada eɓe gonda sahaaji ɓe mbadda ɓe dugda suka worɓe joni ko jii foof ko yoɓi pi sukaɓe rewɓe ne wawi tambinde ɗumen walla dara walla koɓe mbiyete viol ko kadi no woodi par ce que sukaɓeen rewɓe no goni exposé e beddaji no goni exposé société men foof aɗa yi hen mawɓe heliusaɓe mbaɗa viole cukalel dewel ha kisa mayde rewa hen par ce que cukalel dewel so ɓandu mum timmani no fewi so gorko jotodiri mum ne wawi addande ɗum caɗele ha heew e ɓandu mum ɗum ne kadi mayde ne rewa hen goɗɗum ɗum kadi ko agression ji nan ɗo par ce que sukaɓe rewɓe joni tuusa hay yaltude beddaji men ala lampaji ala sécurité ala haydara ko ɓuri hen hewde ayiya cukalel dewel yimum nula ɗum boutique walla jeere wiye artade tawa ƴettama e bedda sukaɓe walla worɓe nawi ɗum mbaɗi ɗum violé soɓe gandi fiɗa noon waɗede dénoncé ɓe mbaɗa joomum ɗum ne kadi nanɗo ha heewi te sahaji yomum yitatakini kono wadde ko mbiɗa ko wona e nder galleji men tan kono ko debbo e hoore mum woni exposé e nder société men sikki ala jeenaba biran wan nde unifama waɗata cimtol ngol wasata tawi e boli laabi ɗi tellama terengaji ɗi ɓe jippima hen e nder ɗum ko hol sifaji lebte walla wargoli ɗi ɓurɗon wawde tawde tawi ko ɗum rewɓe guuri ɓuri hen hewde ko piggal ngal e nder galleji men walla e beddaji ɗi walla gara debbo kañum ala doole tan te kadi ko wirani foof ko mbiyete violence physique woni fiide neɗɗo tan walla gaño ɗum walla fooɗo ɗum e ndin ɗon ɗum ɗon nanɗo ha heewi façon goɗɗo kadi no woodi ko ganduɗa wiyete koye haala wadde violence verbale neɗɗo jagga debbo tan no yenna ɗum ñande foof wiya ɗum ka tangaɗo a ala hakkille ene usta ɗum ɗum ɗonne kadi no heewi e maayi e galleji men ɗi
banga do yimbe liggoto ne heewi to e kadi jaggude neɗɗo ñande fo aɗa yenno ɗum aɗa ƴetto ɗum aɗa haala ɗum ko boni walla aɗa haala yeeso suka ɗum ɗum ne kadi ko mette ha heewa nanɗon ha heewi. Goɗɗo kadi no woodi taw mo ngannduɗa ko wasde wurnude neɗɗo o, neɗɗo tesa debbo nawa ɗum e galle jooɗo ha ɓoye jooni mi natti liggade walla mi ala nda ko temedere jogimi walla ɗum jogi walla wasa tottude ni dépense. Wasde wurnude neɗɗo kadi koye mette he jeeya walla neɗɗo wiya sellade ne foti safroyade wasa hokkede ko safrori. Ɗin façon ŋaji mette tatiɗan ko ɗum ɓuuri hen hewde e commune jeeta e nder galleji men walla e nder société o. Hande holko oni femme lelni e dow tabal ko wayno peeje gam ñawdude ɗeɗo caɗele. Peeje ɗe kam ne heewi ko ɓuuri hen darade kadi peeje ɗe min goni koye liggorde e laamu ngu. Sénégal sa ñewi min mbaɗi feere ha loi criminalisant le viol, kala barɗo exploité debbo e viol ɗum ɗon joni jomum so nanngama wayi kono ko barɗo neɗɗo ni. Kala ko laamu foti wadde eko so neɗɗo waɗi ko wayi ni ne wawi wiyande e dow mum ɗum emin mbaɗa ɗum. Goɗɗum ɗum emin liggoɗo e kadi organisation société civile woni pelle ɗe, pelle rewɓe e pelle sukaɓe e pelle worɓe fof emin liggoɗo e mabɓe beele ɓe ɓe mbawa wadde dénoncé mala kala ko ka mo jiɗen ne wawi haalade beddaji ne wawi wallude kadi dañde mette ɗe dañdo caɗele ɗe ha yaha e laamu ha safro ɗum emin mbaɗa ɗum. Goɗɗum ɗum kadi kadi emin liggoto e rewɓe ɓe min mbaɗa feere ha neɗɗo ɓe daña ngal daña économie manam koɓe liggoto ko min mbaɗanaɓe peeje ha ngannduɗa so tawi ko debbo no yeeya walla ne liggo walla wonko woni dumum activité économique min mbaɗa feere ha ɓe daña ko ngannduɗa eɓe kutoro ɗum ɓe mbasa wadde dépendre e société o foof par ce que wasa dañde ko neɗɗo hutori ɗum ne kadi ne usta doole no feewi. Ɗum noon Dieynaba Birane Wan a jarama. A jarama Seydi Bare. Tedduɓe joni joni en jokkodira to mo ngannduɗa ko Woppa Diallo kañum ne ko hertorɗo saria darniɗo hakkeji rewɓe. Woppa Diallo mi salminima. Kañ calmitama. An e ndiɗo kewendi ka darniɗo hakkeji neɗɗanke kono kadi sariyanke walla mbiyen hertorɗo saria, ko holko woni yiyango ma e alhaali? Yiyango e alhaali oɗo woni fuddima ɓoyde. Eɗen gandi wargoji rewɓe ɓoyiɗo joni noon lollini ɗum tan ko internet uji e ko way noon goto emen kala ene wawi hen hebde ene wawi ɗiɗe ɗiɗo saahaji noon ne ɓeydi no fewi e Afrique ha tengti e Afrique mo ganduɗa ko hedde Kenya to mbiɗa sikki ko kamɓe jogui taw record ɓurɗo mawnuɗo. Kono eɗen gandi Sénégal ɗi duuɓi ɗiɗi battidiɗi koyeno 2022 e 2023 ɗin kadi wargoji ɗi ene gabbuno no fewi no fewi no fewi. Woppa Diallo, en ji guila ne ɗum fuɗɗi hirjinoji kewɗi mbaɗama woni ko wiyete ko sensibilisation peeje kewɗe ƴettama kono ha joni ina heddi e wodde e nder Afrique, holto caɗele ɗe gooni? Caɗele ɗe ko banggue yo banggone saabu tanke yimɓe gaccani tan wiide so wargoji rewɓe mbaɗi walla piigol rewɓe waɗi walla fitnaji ne pawe e rewɓe tan ko féministe aji ɗi tan ko kañumen tan mbawi ɗum haalde ko kañumen tan poti ɗum haalde. So en gummaki hen en jarata hen saabu so debbo warama debbo on ko yumnum neɗɗo ko ɓin neɗɗo ko miñum neɗɗo kono kadi ko mawnum neɗɗo. Hande ene wawi neɗɗo wonde neɗɗo goɗɗo kono jango ene wawi wonde min ne wawi wonde goɗɗo ɓurɗo ɗum ɓurɗumi mbaɗade. Donc haala ka ko enen fofoti ɗum haaldude ɓe goni diniyankoɓɓe ko wayno imamuji ɗini mbatta ɗum e hutbaji muɗum saabu eɗen gandi diina yamirani neɗɗo yo war neɗɗo jiina yamirade julɗo yo war julɗo ɗum kono kadi ha tengti e ɓesguma saabu joom suudu ma ko ɓesguma koye ɓesguma jeeya ɗum kadi diiniyankoɓɓe ene poti hen haalde par ce que leƴƴi meɗen ɗi société meɗen noon leñol meɗen ngol ene gumi no feewi diine te no ɓe jagguiri diine ni ɓe jagguirani ɗum noon droit ɓe jagguirani ɗum noon saria wadde holko haɗi diiniyankoɓɓe wattude ɗum ɗon haare mumen gara nanda sukaɓe rewɓe cuura rewɓeɓe e ɗiɗo warngoji. Woppa Diallo, an ka hertoɗo saria, hande hol ñawore pawata e alhaali? Ñawore nde woni koko waɗa criminalisé woni ko hollum wargo tan ko crime ko ganduɗa wona contravention wona délit ko kañum ɓuuri mawnude e infraction ŋaji ɗi ganduɗa e bomari ko bomari mawnude ko kañum ɓuuri mawnude kañum heedi dow kono kadi ha joni ɗi ɓuuri ɗummude saabu so tawi mbarɗa tan ko neɗɗo wiye neɗɗo ma anda mo botɗa walla mo kaɓɗa walla mo kodduɗa ene serti e sa wari mo jibinɗa walla sa wari mo ndesɗa ɗum ene serti ha joni te kañum ɓuuri hen forde e normalement maintenant metti amen e muusi amen woni ko hay sinno ko jomum wiyama maso he duuɓi sappo walla duuɓi nogas walla duuɓi sappo e joyyi so hankkanti so grace uɗi gaari tan jomumen nannore hen jiya neɗɗo wara neɗɗo tan duuɓi joyyi yalta ene darma aɗa daara ɗum ɗumne kadi welani. Eɗen gandi ni hay sofede duuɓi sappo walla duuɓi nogas heftani gurnam dottaɗam ɗam kono ha joni eɗen jiiɗi kam so hunde nde fawama e neɗɗo taw jomum ne wawi ene wawi ɗum lelade. Ɗum noon Woppa Diallo a jarama. Mi weltinima won no feewi e dendagal hatto hettotoɓe e radio ngo.
se dube heliɓe RFI fulfulde gasi ha laaɓi yewtere men taskaram dingral rewɓe nde yontere ha yontere arore garen e toɓɓere wandi jokke heɗade juɓɓudi RFI fulfulde e dow wijidade toɓɓere RFI toɓɓere FR calal FF on jarama e kettogol.